wasiyami moɗon noon faate jangde pulaar ko faate demngal ngal a haali ɗo joni fuɗɗode kasen mbiɗon no fuɗɗorin ɗon ko yimɓe sappo on gonoyi hannde fodde temedde jeenayi tinnoɗe nanngodire mballodire kala ko gollan ɗon e wuurane ɗemngal moɗon ngandon alaa ko wiyete leñol so wonaa ɗemngal so ɗemngal wuuri leñol wuuri so ɗemngal maayi leñol maayi te kala jiiduɓe ɗemngal jiidi leñol weli ɓe mettiɓe kamɓe jiidi leñol kinde koko jooɓiraaɗo wii heen ko tan wa jaalnakum shuhuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda allah atkakum min tagii aade min mbaɗi ɓe leƴƴi min mbaɗi ɓe kinde e ndeer leñol fof ɗum noon haɓe nganndondira ɗum wiyee hinde kaari ɗum wiyee hinde kaari kono woto ɓe cikku heen hinde nde ɓuri wonde nde ɓurɗo heen hulde allah fof yo anndu ko on ɓuru te ndeka noon ngannden na ɓural alaa toon te paamen joomiraaɗo wiye alqur'ana tedduɗo inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim allah waɗlitaa ko waɗe yimɓe e medde e caɗeele sonaa ɓe mbaylu ko woni e pittaali maɓɓe mbo yiɗaani ɓurde ɓurataa mbo hersiri hoore mum alaa ko faarnortoo mbo huli ko haaletee dañataa ko haali mbo huli ko ñaametee dañataa ko ñaami hakke hokketaake teetati leñol men ɗemngal men fawen e balaɓe men e paamondirgol men e yiɗondirde men daroɗen no ɓamten ngol haa ngol watta hoyneede to dow asamanuuji hakke hokketaake teetati en jojjitat hakkeeji men tan te ngannden noon luure ɗe alaa ko ɗe jibinanta en so wonaa baasal e nimsi en ŋakkiraa ko keewal eɗen keewi eɗen njaaji hoɗande kono holno mbatten haa jokkondiri gila ɗo haa makka holno mbaɗeten haa jokkodiren ko naamdal ngal kuccinne mon onon gabonaaɓe leñol ngol ne heewi so en jiitondiri kono holno mbatten haa jiitondiri ɗemngal ngal ne alɗi ne moƴƴi so ngal janngaama kono hono mbatten haa enen fof janngen ngal pinal ngal ne mawni leñol ngol ne heewi ñeeñal no feewi kono haa mbatten haa pinen haa jaltinen ñeeñal ngal e pinal ngal ko naamdal ngal kuccinne moɗon hakkillaaji ɗi ine ƴoƴi kono hono mbatten haa hakkillaaji ɗi kuutoree ko ɓamtata leñol ngol eɗen jogii ko heewi ko poɗɗen e gollude so gooto e meeɗen eɗen jogii cuusal so gooto e meeɗen dariima ine fota e ujunere gorko ine daroo darnde ujunere gorko kono so wontii to peeje e renndo enen ujunere nde fof dartuɗe darnde neɗɗo gooto waɗi noon sen kaalbi en kawrata gooto fof wiyata ngannduɗaa henne kono fewja en jonataake hay gooto te hay soko nguru joƴƴinaa yeeso men eɗen njuula tawataa ko yimɓe sappan ne onca nguru o ara birtinambo caggal o ara duñambo yeeso o ara oncirambo nana o ara oncirambo ñaamo hay huunde lelnetaake ngannduɗaa kawren heen te eɗen ngannduɗaa henne neɗɗo ko hakkille o fewjata ko hakkille o yiitata te ngannduɗaa henne neɗɗo tagaa ko renndoyanke foti wonde ko renndoyanke ko maa njoneɗaa bannda te leñol ngol alaa geɗe tati ngol leñol ko maayngol leñol so alaa batu alaa ardiiɓe alaa sirru ngol leñol ko maayngol eto ɗen dañde batu ko wooda ɓe jonaɗen so ɓeen ɗon ndentii enen fof fewjen no feere meeɗen dañen ardiiɓe e ndeer meeɗen mooften no sirru men hakkunde men mbaawen gollirde ɗum no haanir sini te kinde ɗe hay hinde wootere ɓuraani wonde kala heen mbo ɓurɗo waawde jaɓde gollante en ɓuri waawde moƴƴinde ngardinen ɗum huunde nde wonaa ngannduɗaa henne tan komi pullo e yooko mami ardoo wonaa tan komi toorooɗo mami ardoo wonaa tan komi maabo mami ardoo wonaa tan jaanɗo komi ardoo ngardinen tawde mo ngardinɗen fof enen gollanta ndeka noon ƴeewen ngo tan mo ngannduɗaa bo kooliɗen totten ɗum hoolaare men so bonni ngitten woto jawren neɗɗo sabu hinde mum fulɓe ne mbiya ay lekki ki njawataaki cogoƴel ngel njawataa ngel ko heen baaji kaɓɓooji ma ɗin jaltata neɗɗo mo njawataa o ko heen on jibinta hilifaaɓe ɓe jiimma alaa ko mbaawɗaa min ɗo ngonmi ɗo de min yero dooro mi gonɗinaani kinde fes mi waɗaani hay hinde wootere nde ɓuri wonde nde mi seedni allah ne kay mbiɗa ñaaƴiri sénégal nagam kono so wontii pulaagu ngu pulla sénégal ɓuranaanimi pulla caab ɓuranaanimi pulla fuuta jalma ɓuranaanimi pulla mauritanie ɓuranaanimi pulla centre afrique so a wii pullo hankadi ko ɓeyditaa heen fof ko ceeraɓe kono noon hankadi pullo ko pullo tan so tawii noon won ko ŋakki e pullo wonaa wontude leñol gongol timminta ɗum kanko golle mum moƴƴi e neɗɗaago muɗum timmude kono wiide mbiɗa wonta leñol gongol mbiɗa rewa e ɗemɗe goɗɗe min de mbiɗa nana ɗemɗe fof somi haali ɗo babaran comme babaran somi haali ɗo wolof comme wolof somi haalinima ɗo moosinkore comme moosin somi haalinima ɗo france comme france somi haalinima anglais comme anglais kono noon fulagam nguude oɗo wutte o furata o ɓooretaake e daandal te teddungal leñol ngol mbaɗmi ɗum ko ɓalal mbiɗa maha ɗum min ɓe mi fawa heen tuuferem kono mok mi waɗata ɗum faandu yelor ɗum mbiɗa daasa ɗum e hakkunde am ko ŋakke am ko timmitiniram ɗum kanko golla ndeka noon leñol sa yiitima hoorema a wi aɗa mawnikino e nder ɓiɓɓe leñol ngol
jomum way kono ngabbuɗo dow fello towngo omo jimte yimɓe ɓe ɓe mboyiya yimɓon kon fof ne famɗi kono yimɓon konne so koyni mamonen jira mbono ɓuuri famɗude ay ndeka mawno kiniɗo kamne ko neɗɗol pamare neɗɗo yo foto yimɓe tan yaada e yimɓe woto en mbi eɗen guurda leñol kinɗe ɗum ɓenni jaɓenno fotede jaɓenno rendede jaɓen disnodirede woto yaw hakkillaji goɗɗo wonko tawete e beelel tawetake e maayo woni neɗɗo wonko mo jawata o wonko hakkille makko wawi yaltinde an hakkille maɗa wawa ɗum yaltinde hay goto famɗani jaɓen yiɗodirde e yurmodirde e faabodirde e wallodirde te ganden ne leƴƴi ɗi jawannoɗen ɗi hande dartoyima yeeso men to woɗɗi ha en batti niwnade ɓe leñol ponnogol nattinde leƴƴi foof heddi ko eɗen billa ngel pulel ngel torodel ngel jawandel ngel sakayel ngel baylel ngel maccungel ngel ha enen fof en gonti kono te Allah wi ko toñata ko heɓi en ko ko juuɗe men mbaɗirɗen ɗum gila e mawɓe meɗen so en jiiɗi waylade noon en miccoto gardinen hakkille gandenno ko Allah hokkata jaɓenno faamodirde jaɓenno ɓittodirde e wallodirde enen jawdi pulla saɗani somi wi pulla noon ko fof panditimi hen kala biyowo mbimi jawdi men saɗani en kulani deedi en mettani yiide kono hakkillaji men ɗi so en mbi koye men ken ƴoƴɓe holko pamɗa e ƴoƴɓe ɓe pamodirta ƴoƴɓe ɓe mbawa rentude wiyoɓe koye muɗumen ganduɗa henna ko rimɓe te ganduɗa henna ko laameteɓe ko halfeteɓe ko yaɓɓeteɓe ko ñoƴƴeteɓe te enen caloɗa ɓi bamma jaɓanoya ɗum goɗɗo leñol gongol ndeka nde ƴoyre mataw ko ɗum non ko ƴoyre weññiɗe ngare mbaylen jaɓɓal jaɓenno rentude jogoɗen batu jaɓen ardodirde ɗoftodiren saabu sa ardaki hay goto tan hay goto ardotako ma sa forti feɗenduma a joopima banda tati keddiɗi ɗi fof kamnene joopoma mbima woƴe hoorema woƴe hoorema woƴe hoorema ɗum jedduɗo fof yo fortu joofor ɗum mawyi tati keddiɗi ɗi ma kofa kuccita e makko mbiyamo woƴe hoorema enen kam mata en jiyani ko aduna o ɗo yarata ɗo mata enen kam hakkille mo joguiɗen o wona on aduna o fof jogui te leƴƴi ɗi hande eɗeni pecco leƴƴi ne moɗa en leydi fof ne gonɗen hande gonɗo e nder Sénégal ne wonta Jolfo gonɗo Mauritanie ne wonta Capato gonɗo Mali ne wonta Bambaranke enen ne holi gontowo en ko jiirodirtede so dartaki so ɓooyi gasat ndeka noon so tawi mbiɗen ko goonga e meɗen ngare ndenten ndendinen sembe men ndentinen peeje men lelnen feere jehen e dow feere nde won noon ko haalata ko e radio so tawi ganduɗa hen hunde nde ko goƴe men ko goonga e meɗen eɗen pelliti waylude jaɓɓal meɗen gadotoɗen waylude koko wone ɓerɗe men sabu ko Allah wi ko noon inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah waɗlitta ko waɗe yimɓe e mette caɗele sona yimɓe mbayli ko wone ɓerɗe muɗumen ngare mbaylen ko wone ɓerɗe men ko ndimuyagu ngu noddituɗen ngu dimo mbo wawa fottude hay goto dimo ko kañum yahatane natta e leƴƴi dimo mbo yimɓe tawtata ɗum e ɗemgal mum kam tawtoytaɓe e ɗemɗe maɓɓe dimo mbo ardotako kañum ko ballowo tan koko ɓeyditorte tan dimo mbo leñol muɗum hetti caggal leƴƴi fof hande te hanki mbiyeten ɗen ko tani ciiwi mamadoji koɗa kuuro egga tilloɓe kartaji daneji ɓe mbaɗi dufade ɓe gawe tambilaɗi ɓe newe niniɗe pooci ƴiƴam saliɓe doole heɓrotoɓe belkaɓe endorta ko funti saliɓe yaware firtoɓe monare teworɓe kulol huɗortoɓe gacce sagataɓe rimɓe yumɓe waɗɗotoɓe gay baraji dimi daneji jabboji gulle ɗi ngala awoɓe guertoɗe kolima kam joola dondiɗi cakaɗe tan yiɗi kirimmeji nawoji wuɗɗo gartireji maɗe leñol joguino ngol ñalande yontaɓe hande ɓe dey mbiyanno mate ɓe jiyani mamiraɓe maɓɓe ɓe kamenne jaññuno ngaluji muɗumen jaññi ɓerɗe muɗumen fotti leƴƴi fof ngari natti hen te enen hande ko enen tawtoyte leƴƴi goɗɗi eɗen natta e nder muɗumen donken no firtude hay hunde wona sen naati to politique ken naftorteɓe so tawi ganduɗa neɗɗo men ardima leƴƴi fof mbiya safalɓe ɓaleɓe hande gummoto Mauritanie toon natta ga e Jolfuɓe susu en gummoto e Manigankoɓe natta e Jolfuɓe te woɗɓe natta e Bambarankoɓe enen kam hande goto fof ne doga en hay enen e koye men eɗen doga koye men eɗen natta e leƴƴi jolfu ɗo noon so tawi ko ni pellitɗen wurdude ndeka ngare koye miccoɗen yonti hankadi nde gardinten hakkille te ko hakkille ɗowata ko hakkille woni hunde fof bandiraɓe daraje maɗa mi hankadi nimi ha ɓi boon bandiraɓe mette kewi Yero Doro Diallo pour ko haali ko yo wayni moon o haaɗi ɗo e oɗo kaset Yero Doro Diallo jarama no